Docteur Ataoullaye Sall, hannde tummbondiral waɗi ka hôpital ɗo. Men faalte sifano ɗon heɗiiɓe en ɓen ka leydi men ga e ka gaɗa keeri. Ko honɗum wonno sommbo ngal tummbondiral? On jaaraama. Haray no gelorɗon non, labtaane meɗen on e comité de relation avec les usagers wonɗo ka labtaane ɗo on no humondiri e les hôpitaux universitaires de Strasbourg, e no humondiri kadi e une ONG française no inne AGIR, Association Générale des Intervenants Retraités. Ko en tippude on convention de partenariat décentralisé. Waɗi si ɓen portooɓe no gelorɗon non e mois d'octobre ɓe arno ɗo ɗen, enen e maɓɓe golliduɗen ɗo. Nawnuɓe buy wisita ɗo, nawnuɓe duwanooɓe yaade extérieur ñawndo, ñawnda ɗo, opéra ɗo. Alors, on saa'i, min ahoduno e ɓen portooɓe tippude ngal naɓidal. Si ɓe hooti, ɓe waɗay feere, ɓe ɗaɓɓa matériel médical, ko ɓe tambitora labtaane meɗen on. Ko on matériel médical woni ko Allah newnani ɓe, ɓe heɓi, ɓe tumbi e nder conteneur, ɓe addiri ka port Conakry. Allah walli en, ɗum hetti, ɗum hewti ɗo ɗen e jam. Hari ɗe waɗi cérémonie hannde. Noddituɗen gouverneur, noddituɗen préfet, noddituɗen maire, noddituɗen autorité sanitaire de la région, de la préfecture, e personnel labtaane on, e yiɓɓe labtaane on, tumbondirɗen ɗo, waɗuɗen o réception o welo welo. Ko woni nder ton ko matériel. E en innuno, enen e ɓen portooɓe wondema si ɗa faala yo labtaane maɗa yaaru yeeso, ma waawa heɓude ko innete moyen de diagnostic, c'est-à-dire ma heɓa matériel ko walle ɗaɓɓitude nawnaare nden haa inna ko huunde kaari. E une fois a anndi ko nawnaare huunde kaari, hara yeeso to weli fii. Buy no e waɗooɗe yaa gaɗa keeri, ko ɗum woni ɓe naɓude ko, puisque ɓe neeɓaama inneede ko gastrite, ɓe neeɓaama inneede ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo, hara wanaa ɗum. Donc matériel ko ari ɗo kon fof ko matériel ko wallito en fii golle ɗen, ko wallito en fii ɗaɓɓitugol nawnaaje ɗen. E maanaa si tawi woni en ƴettay exemple, haray radio no nder ton, ko waɗirte radiographie. Hara ko radioji gaanin ɗo, radioji kelɗuɗi. E ko innete échographie kadi, ɗum kadi no nder ton, ko waɗirte échographie, annda ko honɗum woni ka nder reedu, ainsi de suite, ainsi de suite. Ko sifa wano ɗum woni nder ton, ko matériel. Lekki alaa ton, hay e fus, puisque lekki kan no heɓo gaɗen. E mo yi'i ɗi laptaneeji leydi men ɗo, taway ko haanuɗi walleede moƴƴa. Awa, hôpital Labe on heɓuno ballal kadi ko fewti musiɓɓe men wonirɓe ka leyɗe Amérique. Haray fewndo ɗo musiɓɓe men wonɓe ka gaɗa keeri, gasay ɓe heɗaade nde yewtere ɗo ɓen, ko honɗum marɗon ko toroɗon ɓe ko fewti hôpital régional Labe on? Ko fewti hôpital régional Labe on, e o partenariat mo wonɗen e muɗum ɗo, c'est un partenariat décentralisé. Wano mi holliri naane non, enen e hôpitaux universitaires de Strasbourg, hiɗen yuɓɓondiri muraadu moƴƴuru. E ministère français de la santé no tambiti ɗum, ministère de la santé de la Guinée no tambiti ɗum. E ko ɗum waɗi ɗum no yaarude no faalirteɗen non. Mi anndintinay wondema fahin e nder ngal naɓidal meɗen e les hôpitaux universitaires de Strasbourg. E ko wayritiɗen yewtude, en tabintinno wondema e waawata jokkude ko kelɗi sen tabintinaali ndiyan, en tabintinaali courant ka nder laptaane meɗen ga. Donc e nder hen kadi en waaway hollude jama on wondema ndun salndu ɗon fii ndiyan ɗan, fii courant on no jokka. Ingénieur ɓe arno golli ɗo ɗe wano anndirɗon non au mois de février. Ɓe yiltitike golle maɓɓe ko woɗɗiiɗe, hiɗen habbi ko woɗɗa ko ɓe ari kamɓe kadi ɓe walli en fii centrale électrique solaire ka nder laptaane gaɗen, ɓe walli en fii forage kadi ka nder laptaane gaɗen. Jooni non haray ɓiɓɓe Labe e ɓiɓɓe diiwal Labe ngal no ka gaɗa keeri ɓe nokkeeli buy. Ɓen ɗon kadi ko honɗum haray gasoton ɓe halfinde ko fewti tambagol hôpital? E wonɓe gaɗa keeri ko inneten ɓe wondema laptaane on ko laptaane jama Labe. Kala jibinande Labe si yi'i nder ga ko waawata tambitaade, o tambitike, haray ko loore makko woni ko jokki. Enen haray ko en ouvert. Haray hiɗen hettani kala faalaaɗo yo naɓidude e meɗen fii en nawru laptaane meɗen o yeeso, haray ɗum kadi ko ɗum woni ko joɗɗini en ga. No woodi buy faaleteeɓe wallitaade, haray ɓerɗe maɓɓe no liƴƴi seeɗa fii dankata ko wallitortee kon, haray ɓe huli wata yimɓe ɓen halor, waɗa keeye mum kañum. Ɗum ɗon, si goɗɗo sikkii ɗum, haray o tippa e haqiiqa. Ko waɗi non, e Labe ɗo ɗen no woodi ko innetee comité de relation avec les usagers. On comité neeɓiiɗo, on comité golli jooni muraadu moƴƴuru, golle yaltituɗe, golle ɓannguɗe, golle anndaɗe. Hono faalaa wallitaade, haray laawol makko no feewi, himo waawi arde wallito. On jaaraama.